assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe, assalamu aleykum bandiraɓe diasporaɓe, assalamu aleykum bandiraɓe sénégal. Ko rappelade élévation noon Assane kadi artiɗo e rappelade so fayi mo joya goto danan mawɗo boyo mo ganduɗa no haala mum omo wiye ko Zil King hande arnoɗo ko émission rappelade so fayi Didi Assane Ba e gorko mo ayam goli mi yaami joya e boyo hollumon e hoore mum quoi. Des façons noti, minte mami noto, hip popular yara yeso. Ati defa events, kill the wawa yade mon for ye hore mum welto. Des façons noti, minte mami noto, hip popular yara yeso. Ati defa events, kill the wawa yade mon for ye hore mum welto. Ko darde ko dole ko dental. Ko rappelade so fayi o ko goto dananam haala mum no haale foof de wiye Zil King presque rabbo fof ne andi mo pulago fof ne andi mo hande arnoɗo koye rappelade so fayi wiya Zil King bisimilla rappelade so fayi. Assalamu alaikum tout le monde. On calminama wa rappelare fof tout le monde on calminama o ko Zil King the best jarano présenté sa yi rek andat ko ye hande min gari ɗo to rappelare DJ Assane. Ok aɗa ɓeɓe nara Zil King quoi ko addi ɗum quoi presque an ko an jogui rabo walla ko an jeeyi rabo. Zil King Zil King sa nani Zil King depuis mboɗo waɗa rap mboɗo fuɗɗo hip hop ko affaire de guile wuramen affaire de yiɓɓe gari tan ɓe gari monsieur en docteur ɓe gari mbiya en kette wuramen kala ko ara wuramen kamɓe kettaren min on temps mboɗo woni ɗon mais mbiyannomi hoɗum ko Zil si jettiremi quoi Zil si joɗima ɓoy rek jam studio nannum son affaire de wuramen pewne men ɗum won nafoore men won jaɓen bomɓe ne garda wuuro men e bonna wuuro men e wuuro pine paame e ɗon fuɗɗore nde kalantamami quoi départ ɗon noon zoumi ɗumen no pirum so woni no woni révolution ni waji ɓe nak mbi wona Zil si wattu hoorema Zil King par ce que ka king ka bour ka lamɗo quoi mbimo ke nice never give up ɗon Zil King o fuɗɗi. Ok avant gaɗa Zil King o ñuma kadi ɓe kaalamen ko aɗa meeɗi yaltinde projet walla meeɗi yaltinde album walla kadi ko holɗo ndewɗa ha nadda e rap ko nanduma e rap ko holma touché ko ha ganduɗa rappeur quoi. Rap o min nden ko rap tan keɗoton guila mboɗo jangga alquran ko ɓooyi guila Fouta wawde ko rap tan min keɗotono guila temps Jamin Teki en Aba Basal en Bakko Leñol en yalla yurum yaafo Cheikh Ma Diop en ɓen tan min keɗotono e grand amen goto MC Tapere wiyeteno ko rap tan min keɗoto hip hop rek min jaa concert aji Cheikh Ma Diop en extra nden game o naari hakkillam nak mbimin fof mon rappeur par ce que mi tawani hip hop mais fof mi wona rap quoi. Ok haalama yooɗi fewi mais guila nden ha joni a meeɗi yaltinde album walla meeɗi yaltinde projet walla holɗum quoi hollumi mi yaltini sowuji a keewi mi yaltini sowuji a heewi WMD mi yaltini extra sowuji kay ɓooyi yaltinde ay sawnaji mi joui sowuji kewɗi mais joni rakkanɗo goto fisa e sowrima mo ganduɗa tati mi nani kadi aɗa waɗa préparé goto clip mo ganduɗa badda garaw mi yii quoi yimɓeɓe noon nana kaala yaltantoɓe mbaɗa andi noon so yalti noon ma wuuro go noon ini kadi won climaɗe ma kadi ma dogdo e seene yimɓe jeeɓa ganda Zil King nane dow mum nane ligguey moƴƴo o quoi. vidéo ne ara drill oro yaltini mais goɗɗo kadi nen ara quoi a ñannen kadi mi joini vidéo love vidéo drill gulɗo jaw nen ara waji ɓe mbaɗa préparé everybody wake up King the best maa ngi ñëwaat léegi. ano jiirimami ni est ce que an heewani guelude no kaalidani vidéo love no kaala mais jiirimami ni est ce que ano yiɗade debbo. Non mi wurani love mais waji ɓe jiiɗi portudem pour mi abbe love par ce que komi réel komi hardcore min ko affaire Tupac rek mbaɗami quoi Tupac woni idolam affaire dash hip hop gaddumi dal somin nanima an ka réel si mbatta tewol rap jorɗo mbatta represent mais waji ɓe nak ɓe pottame affaire de are danse are ngamiri ale affaire de love momde ɓalli en yooyu mboɗo manqui abbaɗo on banggue nak mais waji ɓe puusami hen rokkam ɗo goto fisa min nana quoi par ce que goto fisa après kolla kam hoorema an woni hollon. Zil King the best min jii belne commentaire e cote bro yet wota nattinede pot woto hultikande king mbiyaɗa tikkana abitin ɗo foof ko men fling kersow kontin kerse ma walla kirseɗa ɗo ko rap degantan ala momanagal ne funta suhaɓe aɗa nana ɗum to jaltata tongtara ɗo firo no mbabba jarla tan somi yaɓɓiya ɓennata ko toon mayata won ɗon sa sengta kimmon waɗima gon rappi ha tampi ko toon tan heddi dande ne loori no gurɗe joori yiiɗi funtude boyo e son boyo fimo e son ndaw ko ñakki joom Zil King the best. Jaajëf haalama yooɗi feewi mais anon toon wuuro moon a jogui ɗo événement mo ganduɗa spécial to oɗo année ko Zil King jeeyi ɗum quoi so ari mo gandu oɗo ko Zil King jeeyi ɗum
ye nden borana ɗumen avant an jom wayri four seeɗa noon ɓe wayri four nden kalli gartum tigi groupe am nen toon hirande fof mbaɗanami concert mais zoom concert toon ko lawol gotol évite mi wajiɓe ɓe fof mi jouran concert depuis nden noon mi jouran toon concert goto jounomi wuura men a mbaɗannoɓe no sak hirande eɓe jiiɗi joude concert mais min woni yatata toon no fewi quoi kadi est ce que mi woni toon ko ay 4 mois 5 mois rek par ce que min mbaɗi jarami mbaɗa programme mi joue concert mi fi ñalom goto kadi mi sorto mi yaha comme ça soɓe naniɓe dal ga ɓurda joɗade quoi mais est ce que an rap pulaar 100% mbatta walla ka mbaɗɗo ménagé olo fof jaadiɗa mais fo mboɗo waɗa ko fawdo almud tan kay komi haal pulaar mais mboɗo rap pulaar rap olof mboɗo fi hen anglais jam mboɗo haala façon ɗemgal fof ay safrode mi haali e ɓe joni oɗo are presque hollum pourɗa yelde oɗo are quoi a yaltinan album walla yaltinan projet walla yaltinan misses mboɗo joue projet de won so projet mbaɗami less WMD quoi mais ko surprise jimmi joue ɗumen quoi WMD bebi bayma daw ye a gara go parce que on est ce que yalti kadi ma wuuro mon ji hen koye mabɓe ma rappula yi hen koye mum inchallah rap pulaar ko yesso fayi mi haali ɗumen hay guilay temps fouta pulaar hip hop temps nomi évite nomin min journo vidéo goto mbimi rap pulaar ko yesso fayi tâche hip hop kala to jami ko pulaar mbaɗɗon présenté hay so komi ari rappuru jolfuɓe ko pulaar titortomi hip hop pulaar forever never give up joni an jiiɗa rappelare o guila album ɗi jaltiddi album visa bi en album bébé MC en no jiiɗiɗa rab o quoi carrément nene yaha walla yahani musique pulaar o nen yaha kay normalement nen yaha sénégal ɗo nen yaha Mauritanie to nen yaha joni normal kadi wajiɓe en liggo haɓe mbaɗi hen warñande mabɓe kam fof liggo visa bi o bébé MC o safara hen grand ji fof liggo machallah liggo normal mais an ko mbatta conseil niveau génération ganduɗa no rettegal quoi comme keɓani to keɓɗa ɗo haɓe mbatta yeeri image mabɓe affaire o wona partout du monde quoi ko mbattaɓe conseil woni nouvelle génération aroɓe wajiɓe yoɓe liggo rek mbasa wiɗaɓe kiiso affaire de jis moni hunde kala ko ligguiɗa mbaɗɗa hen warñede ma Allah ne darama quoi o yoɓere ñamala ma par force mais sa wi somi waɗi ni tan marsara somi amat mi watta ɗum ɗo non non risque tan kala ko joguiɗa loow hen inchallah ma Allah yoɓe ñamade ma foof somi nanima da rap so ñamani e ma a ñamta e mum quoi il faut mbaɗa ɗum financé mbaɗa appliqué kadi mbaɗa hen affaire uji kewɗi pour janggo e jaam keeɓa ko mbadda hen ko quoi yo fo mbaɗa hen warñede ma tampa hen hunde kadi ma tampana ɗumen tan par ce que wona affaire de hip hop affaire de game fo tampana ɗumen kolla coon kolla aɗa yiiɗi ɗumen tampa hen Allah tawruma hen quoi kadi jogoɗa talent kadi kolɗa hoore ma mbasa basade e goto goma hoore ma guura hip hop guura affaire de goori Allah degga tan Allah tawrete hen quoi ɗon mbiyam à part ça joni rabo an joni à part ça rabo holɗum woni golle ma min à part hip hop rap gollam mboɗo liggo entreprise usine CCIS ko mbaɗami conseil niveau génération ni rek saɗa jangga ya janggoy saɗa liggo ya liggoy par ce que rap sa woni ɗum il faut que jana kadi ko wurnata passion ma mais sa yiiɗi jaggude goto branché après ɗum kadi musat mais joni an presque an toon ko noon wuuro mon toon quoi koto hewani kadi affaire caɗele en quoi toon guilay teliɗi en guilay forêt suuɗi en affaire goɗɗuɓe quoi en heewi kay par ce que ko less woni quoi ko ferlo oui arata ha côté dunde en jippuɗa less tali boɗeji woni less quoi donc ko ferlo ene welsinno ko ɓooyi noon min dévolti guilay temps 2016 min nanni son taw on temps makken jooɗi mbi yo siftor toon quoi yo siftor toon nden on alano coura moye lolu min dévolti ɗo ha saɓori seeɗa o saaha moom leydi nan ɗon tan joni moom moye lolu ha joni ko mbiɗa ko haydara ala toon guilay courant guilay mbiyam no waɗi walla hôpital ɗo waɗi to no waɗi kadi école aji walla en waɗi école aji en waɗi école aji fof joni kay nayi joni kay guilay hôpital fof non toon moƴƴi fof non toon mais mairie o toon no wiide jowwuru e mbaɗani mairie quoi mbaɗi ko jowwuru wa par ce que golle makko kadi ne feeñe wuuro he carrément eyyi machallah kawam ko toon sam yeeye mboɗo salminamo salide patas est ce que wona ko woni tosma ko omo tottuma kayes mbasa haalde quoi est ce que wuuro goto hewani caɗele kulɗa haalde quoi mbiya o ko kawma mi wulani ko révolutionnaire depuis 2000 nde narmi game première fois nde ɗum nannami rap min ɗum nannami wiya ko mette affaire de pour wuuro ngo ɓamto min ɗum nannami musique min artu janggoygol ɓuura dañji ɓurgol worni ram bindum texte am mbimi pour ngo fo développe on saaha amin jogino probléme forage en affaire aji ɗiɗon mbimi ɗum ɗo fof mi haala hen e wonde monsieur Dieng gardo wuuro mbimi ɗum fota wonde quoi normalement yimɓe nan ɗo jangguɓe nan ɗo mawɓe nan ɗo kamɓe poti hettude hen te ɗum joni ay machallah feewi wuuro ngo fof hen moƴƴi machallah ye amin kalano affaire forage en muusi joni saɓori nden ɓuurano muusi quoi min kaali min développe partout kala to min monti ɗum min kalata ferlo yo yaade yeeso e pewne wuuro men ɗum woni nafoore men ɗum min on son min guiɗi windude min e musique am ɗum nanni kam e hip hop affaire de révolution yo toon ɓamto dal yo toon ɓamto kala ko damgue en wawi hebde hen toon yo ferlo heeb
joni haalama yooɗi feewi joni an hollimo dernièrement mo quoi ko mbatta remise bande ma e sehlaɓe ma e membre ma e wallode mo quoi wajibam yimbam e staff am walla gayes ujam ni mboɗo mara mbiyami tan mboɗo mara tawi mbiyami majji seeɗa jonko par vidéo rek kewmi yaltinir mi debra wadde single tan son weddo jonko par vidéo rek aɓe namdo kam mbaɗa joni ka goppuɗo mbaɗa joni ka ɗum din mbaɗa joni ka ɗoftiɗo ka nehiɗo walla ka corniɗo mbiyam e joni ka ɗoftiɗo ka moftiɗo mbimi mofta heɗe guemo nen ɗo maraw rek wonko business ude deglam seeɗa rek ɗum tagui ɓe mbayri yiidemi seeɗa quoi jonko jafata koto jare koto rabo joni il faut tout le temps aɗa wona hen mais sa deji a yejjitte de après a yaltat koto culture o jaaha to noon ɓe mbi kay mi ɗeɓi waɗede forget mbimi never forget a goori jittama ɗomo gaccirno amni somi artinannomi tawir tan souvent e boyiji mbaɗo wonde wuuro foof so a mbawi rapport tampa mais mi somi arti son goto kam fof ɓe laltoyor ano kalitade est ce que yiyata wuuro mo ɓooyi mbalma classe est ce que wuuro mon toon ala groupe aɗe dariɗe carrément taw jiiɗa e ma quoi groupe aji dariɗe non ko grand frère uji amen wonno mawɓe ɓe mbiya koye mabɓe jamire ferlo mbiɗa waɗa sali de passage e MC Ndiaye en ɓen nanore boy kanen ɓen puɗɗinoron hip hop mais joni ɓen hay gore mabɓe rappani ɓe joni soɓe nani min dal ko an dal hedde wuuro ngo quoi koto mi mi tagi tanka de mi fi koyngal jot eyyi joni après émission o daara ko gasi joni jiiɗiɗa émission jiiɗiɗa kadi siɗo quoi ko mbatta ko weltare rek ko weltare yalla no émission yes yalla no rap pular yes yalla newnu gueɗe ɗe foof kalko fate pular fate olof fate tout le monde yalla no ɗum e yesso taw ko jaam e cellal e kisale ɓamtare dok dajim haalama yooɗi feewi ko Dj Assane Mbaye roloɗo comme sama gayi ha goɗɗo numéro rappelare ko yesso fayi